إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأزواجه وأصحابه الأخيار وأتباعه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأوصيكم أيها المسلمون ونفسي بتقوى الله العزيز في السر والعلن فإن خير زاد يتزود به العبد إلى دار المعاد يقول الله عز وجل وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب عباد الله لما كان توضيح العقيدة الصحيحة والدعوة إليها هو أهم الأمور وآكد الواجبات وأن الأساس التي تبنى عليه صحة الأعمال وقبولها كان اهتمام الرسل صلوات الله وسلامه عليهم واهتمام أتباعهم بإصلاح العقيدة أولا أما يناقضها أو ينقصها دير أبنتي الله عز وجل إن ترى مولن حياك جمن ويعفن الذنوب جمن إن ترى الله عز وجل رينا من شر نفس من يكلو لكور من mwalani wala majini omo imu Allahu azza wajalla majini wala hanitomo ene sedi wala de sedo begu masina Allahu azza wajalla goto wala kawti dawa de wal mako ene sedi annabi jo mako Muhammad sallallahu alaihi wasallam dum jiado mako dum nelare mako Allah salatu annabi jo Muhammad e do alen mako e sahabo mako teri de mako e tokki beral mako be mbode nga hayle dengal Allah bi yawnu nulli bi Allahu azza wajalla hule Allahu azza wajalla kala nafsu ko laral dum woni jango mako dum woni lakhira mako hule Allahu azza wajalla fahin Allah tokki dum de didi ngam Allah do andu de ko ruwata bawdon ko mursa go bolle fat bolle Allahu azza wajal kanda goddu kan kanda annabi jo Muhammad sallallahu alaihi wasallam enon be ko buri hallugo bi adama jo revirta Allah rubira Allah be hunde fuddane de wala hadina kala hunde fuddane fat inde mare dum bid'a kala bid'a fat dum majjere kala majjere fa yarani te wal iyaz billah dirnabe julbe bi wasamon be am fat hulugo Allahu azza wajal bangud men be suudi dum men hulugo Allahu azza wajal kan ko dum jobare bi adama jo yarata lakhira Allabi hosen jobari urdum jobari bi adama jara la khala kam hulugo Allahu azza wajal hule dam yawno jom wakkiren ibadallah yak ndelata ke wangir go agida labka agida sahika e jonir go mbi ata hidi mai agida labka kanyum buri tilmugo fiiji kanyum burdum tilmugo hako wajibi kanyum burdum kanyum asli je kala hunde par warata mahado mai sahugo kude be jabe go kude kanyum latti annaboen alayhi wassalatu wassalam e tokki be ramabe be mbode nga hayne dangal be resuklori bi agida arande tawon be jangine be agida mi fama agida law bawde be holle be juule sumie ko nanni be majum enon non annabi sallallahu alaihi wasallam o juri amaka dubi sappo e tati wala juulugo wala sumugo wala itugo zakka o holle be agida labka tawhidi lamdi o yona himbe be sahina agida mabbe be rewalla fere mum be acere go labbi bawdon on bawdon de hojjoti madina holle be julugo be sumugo be ittugo zakka e ko nanni be majum be atugo ko Allah harmini daga riba be zina be khamru be tasaji enon non bodirabe annabi jo Muhammad sallallahu alaihi wasallam de Allah babiti do mako fatu makka aran ko wadi warti wadi ni o yibbini labbi o holli labbi kana dum hunde ko bi adama jo tugada do majum o holli be himbe wala ikhlas de Allah be wonanga Allahu azza wa jalla tan dirabe hande do julbe burna pat e fala ya gida labka be anda ko weti aqida labka be wo inta aqida mabbe burna be fado der shirkuji mawdi atame fele do wa sheikhu en re wa genale ya illa hatu manga hayba barka malla boy ba kujeji goddi fere atawa burna fado der bid'aji be pewe ala renen derabe julbe aqida labka aqida alislamiya helati ba sallahu bihi rusula wa anzala kutubahu wa awjaba ala jami'i khalqi aljinna wal ins aqida labka do kanyo Allah nelirne labe daga utagi bi adama ha adarngal kanyo Allah nelirne labe o jipini defte mako ngam majum o wajibini aqida labka do kala ginnaji be bi adama alaw ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun kom tagiri ginnaji be bi adama do ngam be rami tan ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an tumun Allah mi dabbi sire ginnaji be bi adama do be rizqami be huwanga be rizqami min mi lata mi diskado Allahu azza wajal nabo ngabe nyamnami mi kam tagi be ngabe wara be rami tan diskuma jema be ko beteba ko benyama jema be min kabere wa mitan kany Allah ya afere wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya jamira mun hiti ta tarebe kuluti Allah mitan
Allah wala gar basna fi kulli ummatin rasulan an ibudullah wa tanibut taghut Allah hakika min la kala ummatu ripat nilaro mai wi'a yimbe dime rewi Allah fere mum deete te go tabaghi kala nilay pat wadi tawiji be joni imbe maragi dalapka kala defte je jippina ma pat wari holle imbe himbe maragi dalapka holle imbe do wona na gida do bo firta na gida malla bo do bo usana gida bi adamajo ko wete aqida de da besen ma na kalima aqida wona hamen banarwe at-tauhid amara aqida ko be aqida ko bi adamajo gomuninta dum ko be ci bi adamajo hala birni dum adon dibe malaika de winda kudema agongdina to amma malaika umbitinte jamtama agongdina kala ko larani hunde birni de jangal don aljanna don yite don ka fasirahi don himbe fena sa jana bi ghairi sabin wala iqab kala ko laran lakhirah fal bi adamajo gomdina na seto an alari hunde sana gomdinta de kanyon be biya ta aqida ro bi adamajo gondina kala ko be da bi islam da bi sum gondina fa do gondina tata mara se ko amajo to mar se ko na o jullo derdabe ko wi'a aqida lapka ko bi adamajo gondinta o rewira Allah be majo to ni aqida mai latti muwafiqatu lima ba'atha Allah bi rusula aqida bi adamajo mai yadi be dede ko Allah nelirne labe yadi be ko Allah jippini defte mako be wi'a o mar aqida lapka kiska aqida lapka ka hisna mo duniya mako be lakhira mako be ma hisita yanga da Allah azza wajal o hebata belum duniya mako be lakhira mako to ni ni aqida ma aqida kanat mukhalifatan lima ursila bihi rusul wa unzila bihi alkutub hadhihi aqida tujibu li asabi al'azab wa shaqa to ni bi adamajo aqida mako mai ko nudi ni aberna mako ro yade be ko annabi jo jippi ko annabi jo holli himbe yade be ko nilabe waddi yade be ko qur'an waddi aqida mai do wadan bi adamajo Allah yengita mo duniya mako be lakhira mako lakhira bona san janna mo aliyazu billah dirabe tirmina aqida as-sahiha tunji min azabillahi yawm al-qiyama to bi adamajo mai aqida mako labka yende dangal o huisa do der hisobe Allah wadde der mabbe hadis wariya muslim an jabir ibn abdullah radiyallahu an anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal man laqiya Allah la yushriku bihi shay'an dakhala al-janna wa man laqiyahu yushriku bihi shay'an dakhala an-nar annabi sallallahu alaihi wasallam ko mo fotti be Allah o mayi o fotti be Allah o wadani Allah shirku no famdi ripat o nasi aljanna e mo mayi o do wadani Allah shirku no hunde famdi ripat bo o nasite ne kawli mana gidon hisna tabi adamajo nasugo jahannam kanyo nasi tabi adamajo aljanna hadis wa riya bukhari be muslim min hadis ibn malik radiyallahu an fa inna Allah harrama ala an-nar man qala la ilaha illa Allah yabtaghi bidhalika wa shalla annabi sallallahu alaihi wasallam Allah harmini yite Allah harmi bi adamaji mai o yata ha yito na sara yite moyon mo bi la ilaha illa Allah o da bi sibe ko ma ko la ilaha illa Allah yirju Allahu azza wa jal aqida lab ka do der yabe yukaffir bi al khataaya to bi adamaji mai aqida lab ka Allah ya fana mo bofiji mako pat hadis wari hadis al kursi Allah azza wa jal ya qulu ya ibn adam law ataitani bi qurab al ardi khataaya thumma laqitani la tushrik bi shay'an la ataituka bi qurabiha maghfira Allah bi ya al bi adamaji to nini ando amma ya foti biam bofi ma do fotan be duniya do ko bita le dipat bofi jima amma shirku wala ton gedde on tan bofi jion amma ko bita duniya do pat bofi mako amma shirku boko petel wala bofi mako mai Allah mi ya fete to on holli matti me dam tawhid ene bo hande anda ko ri tawhid de ka hala bi adamajo ba Allah ya famo onasa aljanna o hisa do ya famo gedde mako do o mara gi dalab ka ta shirku wala ton nu famdi ri pat nous femme iripat derrabe agi dalabka kanjo tabi adamajo Allah jaba kude mako nafa mo duniya mako be lakhira mako Allah yi man amila salihan min zakarin aw unsa wa mu'min falanuhiyanna hayatan tayyiba walanazzalna ajran bi asani ma kanu ya'malun Allah ko moyu kugal bongal sawa ono gorko mallabo debbo amma ko wadi huy kugal bongal maydo o do mari iman iman akuma kono yergo huy kugal bongal maydo Allah yi falanuhiyanna hayatan tayyiba wallahi min wadan o yeda ngenam seyida ma duniya do genam sadi dam na o burda jawle na o mara la moji la alloka modde ende ha nafsu mako ko moy marata alloka modde ende alloka mo bellum o dana wala ko hultorta wala mo tam morta o andi Allah tan watta ko do meju moy Allah mo kata kanyu maydo se mo mari iman o do wakude bode ha duniya weda genam sani dam e non bo Allah wi la krabo min warja mo dede ko buri wodo ko dede ko be huwano dirabe ala lax contre dede aqida labka falagira sun fasir tubit jami' al amal to godo mari aqida nyoroka bonnika yirbina kala kude makopat alay wala gadu hi alayka wal ladzina min qablik
لئن أشركت ليحبطن عملك ولا تكونن من الخاسرين الذي النبي جن الله أول ولا جت تقولوا على شرك ربي ما كان شرك كان سيتنا جلبون نبنينا بيا ما كان تقولوا على شرك شرك وتنا جلبون وتنا شرك جلبون وتنا شرك الله ولا قلوه إليك من وحي من النبي جو وإلى الذين من قبل كن وحي أرتني وبما نلابه لئن أشركت على دولا موي النبي تنيني أول شرك لا يحبطن عملك والله كل ما فرير بن الله ولا نموي النبي صلى الله عليه وسلم هنبو تقولوا على شرك ببرنا نامن جلبنا no me wata shirku minimbo o ya wolona he ferbele la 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 himbene re wala yaji himbene re wa gabije himbene re wa buden himbene re wa sirobe do wa gina wa gai to masibota moto gisan la ala yaru mako mallabo foto she huju mako wara o dora otora otora foto foto she mako ngawe foto so dare o ata do ala mutana je mako alla lor wa annabi la in ashrakta la yahbatanna amalu nande ka enen be me enen on buri hanugo en wol wala shirku ko ne alai wallahi tuni ya wada la shirku la yahbatanna malika wallahi ku de ma yirban ha dunya wala takunanna min al khasirin wallahi dar ngal wala tan rimbe rusmi be da sobe yite alal wani moy annabi sallallahu alaihi wasallam annabi na wata shirku nga haran sa umma to re mako ida ta ko wete shirku derabe aqida fasida aqida nyoroka do tu harimu min al jannati wal maghfira wa tuzibu al ajaba wal khuluda fi nar aqida nyoroka toko do mara shirku do har minan mo nasata aljanna Allah ya fatamo Allah yangitan mo duniya be akhira to mai bo Allah nasina mo jahannam o duma der jahannam himbe ne do nulini kujaji goddi fere tam wona kujaji goddi fere Allah wi innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wama bahu an-nar wama lizalimin min ansar Allah wi ko woni fi ko mo wadani Allah shirku Allah har min do ma ko nasugo aljanna kam en wolmi nati hadithul qudsi gedal goddo no yotti pat ko hebbilan duniya do pat amma to shirku wala ton allabi allah ya fat bi adamajo amma shirku bon famdiri pat allah ya fata bi adamajo ko mo wadana shirku allah harmi do ma ko dasugo aljanna kam allah reynu en wama wahu nar hato yo ya takati mo borde ma ko dum jahannam wama li zalimin min ansar himbe to nyibe do be wala wallo be hal akhirah ko ngabe mari wallo be ha duniya hal akhirah be wala wallo be derra be do wajibi bi adamajo o anda gi dalapka do wajibi do kala julo par o janga gi dalapka o janga bo defte sunna o janga himbe sunna labbe hande himbe sunna warti bana diyaman hayre diyaman do asalan kai anda million jinoy anda yake be asalan kai milliard jinoy bako ta hayre diyaman wore bani hande himbe sunna warti atefa be ate heftata bana atefa be heftata be hakada ne kam ko mo janga gi dalapka ha himbe labbe o janga bo defte himbe sunna gaw anda ko woni on dole do mako sew anda dimon dole sew anda dimon bo warata firta aqida dimon warata usa aqida daga shirkul akbar daga shirkul asghar ngam Allah wi fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik Allah wi andu ko woni fi dewete do be go ngala sai Allah bawratu Allah ya fana mazunu bajima Imam Bukhari de waddi a do tafsir a do wi babul ilmi qabla al qawli wal amal babu al ilm qabla al qawli wal amal babu wallo andal arta kongol be kugal pat bako a julal sai anda dum woni julde bako a suma sai anda ko ni sumay bako a nanga sai anda ko ni nangaram kala ko atabal bako a hijja sai anda ko ni hijjore o hujir be aro ne kadme sai bi adamajo anda Allah la ore wala ibn hafiz al hafiz an hajar asqalani o wi kala ibn munir arada bi an al ilm shartun fi si'ati al qawli wal amal fala yutabarani illa bi fa huwa mutaqaddimun alayhima o wi ni o kono fraa be aro andalo du shadon ha saawugo kugal goddo be ko ngudi mako bay go kugal mako be ko ngul mako pat jabataake be ko sirata dum be biata dum hunon tirimde seto andal arti deraabe haado mayro himmaaji moodi be sunna e ardi be haadina be khutbobe be moodi be bar shaykhul islam ibn taymiyah be tilmiz mako ibn qayyim be tilmiz mako ibn kasir be shaykhul islam muhammad ibn abdul wahhab be fukara mabbe bara ibn baz ben usaymin e wodo e fere dum be der mabbe be le sukulori be walli fa defte be holle be agida labka ko ne agida labka no be andi sa agida labka e non bo be de wiya kanyuma do kanyu bi adamaju hani arta anda be walli fi defte do majum be wangini kitaji agida labka e ko wajini bi adamaju be wangini ko de ko firtata agida labka e ko wonata agida labka daga shirkuji daga bid'aji ko nande be majum wa hadha ma'na la ilaha illallah tol mana de wetere be gongala sai allah do la ilaha illallah nadum kalima goddo wi'a la ilaha illallah na bana warti me la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah be wama be tasbadum de ujuneje bare kaza be anda ko dum yidi bigo nanon
dum kalimon gol do wol ko gol nufurata be bi adama sha la ilaha illallah dew jere be ko mala sai Allah do kanyul dum yidi hollugo do wajibi bi adama jo anda ko wete la ilaha illallah o huira be la ilaha illallah banguru mako be suudi dum mako o wanda ko warta firta la ilaha illallah be ko usata la ilaha illallah do pat dum wangita dum wanginirta ko se be andal enan gol wajibi bi adama jo o hefta defte sahide kisnoje je waldi fama do masabu salafu salih be do himbe sunna be jamaa je do adi be qur'an be sunna o janga de bo do goddo sunna jo hulo wallahu azza wajal o de ta kala defte je lutata lawol asafu salen bana defte ashaira masalan mu'tazila jahmiya wasare firq al mukhalifa fi manhaj as salaf en wi tum min do wala tum min de defte en janga ta tawiji hado o maaji do par wala defte sunna ko wora der maaji sina risala pa defte ashaira pa defte ashaira be maturidiya gustabi moy moy tawai do salat tawhid medo pat wol wataki sam tawhid lamdi do je wol tawhid lamdi a defte den mari o imaji pat defte wol tan sey risala o do adi besna derda be sey qur'an darum tata hulu wi gonondo tata wol bo gonin gonondo le ka tawai di sugo ala akhira anon ay di sugo ala akhira nan nka tef moy woni goddo sunna janga mako a jama masala ji dinama tawai ay di sugo ala akhira bo tokku ma tawhid ya tokku wa ipat abiya minan ya resu so mi jangiya wayne bo bini wayne bo be fasaha wayne bo wala fasaha atimma afa man ala akhira nenin dinama warti andi ada jangata ha godon mu a hore jinamu ajita mu awara janga nyawo masala ji dinama abiya min kare resu mi masala dinam ha facebook mi masala dinam ha google masala dinam mi do mari moteur de recherche la hawla wala quwwata illa billah be wosala dinaton ya ke fera tawa defte bayro be wadde deftere ko woni atun naka nyumu na deftere asire derda be tuni na saskiti qur'anul karim atawan burna aje qur'an be burna aje suraje qur'an do suklori wangina be aqida labka bala cira deft suraje je jippi am kapat de suraje ma burna maji pat wangina aqida labka be wadaje shupaje je warata dume ya da sabia aqida labka en hosa masalan derda be suratul fatiha kangolen jangata nde sapo jeri ya farila ibn lukay ibrahimahullah endo sa hala mak ko wina endo lorita yaqulu annu ilam hadhi sura alfatiha istamara ala ummati almatalib alaliya fastamara ala ta'rifi bil ma'bud tabaarak wa ta'ala bi salasati asma marjul asma alhusna wa sifatil ula wa hiya allah ar-rabb wa ar-rahman o wi go annu sura alfatiha do mobi do kala ko tilmi pat ha islama sura wallo ngol momi jede hollugo me moy woni rewetede moy rewataro be inde tati hatul asmaullahi husna wa ta Allah donton ar-rabb donton ar-rahman donton sura men gol wangeni ko woni ilahiyya ko ni rububiyya ko ni endam o yi masalan fa iyyaka na'bud allam anta min rewata mabniyun ala al-ilahiyya don tawhidul ilahiyya tawhidul uluhiyya allam anta min rewata min rewata ko lutima min do mari ikhlasa di wala min wayyaka nasta'in alla man tammi doggi tirta do buru bubi yanga mi andi wala wallo mi se an dabbe ci ko kanda itina siratal mustaqim do buru hollama alla mi andi o endo woto ayimo alla mi endam handi tam hollam la wallam gol o hollete o endete walhamd alhamdulillahi rabbil alamin alhamd dum do mari kujeji mai tati pat Allah ma kan kono o yetete do ha ilahiyya mako ha uluhiyya kan kono yetete do ha rububiyya mako kan kono yetete do ha enda mako enan sura lo ngol mo bi tabiti go dangal wadan dangama to wadi Allah wadde ko mo be kude mum kalude bo bodde pat enan bo sura mai do ngini fayin Allah fere mum hita da enda dangal malik yawmiddin Allah ma tani tani enda dangal hakko ni takle Allah ma do adili jo hisan do adilaku do pat afami do ha malik yawmiddin enon non derabe sura lo ngolata bitin annaba ko jihadji fere fere bawo non wangini be bolle jude masin en ta bolle mai sada o yi fal qur'anu kulluhu fi tawhid wa ubuhi wa jazahi wa fi sadi shirki wa ali wa jazaim o yi qur'anu re mai defu mare de de sura na hala tawhid be hakke ni tawhid be mbar jari tawhid e wolu gwara shirku be himbe shirku be no allah mai wajata bi al akhirah alhamdulillahi rabbil alamin tawhid wodi singu allah arrahmani rahim tawhid ihdinas siratal mustaqim tawhid صراط الذين انعمت عليهم توحيد المتضمن لسهول الهدايه تنفورم توحيد كل ما ترو الله هندي تما كون دي بات انا بوتا النبي جو كان كون وي ادمي اللهم يا مقلب قلبي قل سبي قلبي على تاتك سبي قلبي على دينك كون ندي ماجو الله دو سي ان عند الله دو درابه تو غدو ولا توحيد والله هو جنب قران وننتابل القران
o janga qur'ana bana dum gimi yota lar bana jota cedeji salta ne alhamdulillah gimi on tan qur'ana himbe janga ne ganana mana mare ku de wala gonda ngurta gite himbe himbe lortan allah azza wa jal don woni qur'an amma je qur'an warti kanyu kadum gimi tan kam na do kana musakhni be dum sakna en sakle qur'an dum imana ko annabi sallallahu alaihi wasallam ko janga qur'ani so mako woka tonani ala akhara dum hebbina imana ko hebbina berna mako woka ene bodo jo kay wayne ka wa beri dande wayne bo beri dande wayne bo beri dande do tan derabe godo setora la hanita mo lawol dartingo lawol moyen lawol be alane min jomum lawol annabu en be siddiqina be shuhada wa salihin ghairil maghdubi alaihim walad dallin Allah hisna mo tokkala wol be Allah tikkani be majjibe yahude be nasara be sali tokku gutabe derabe o wi ibn qayyim ya hajun tan dola mo o wi ghalib suwal qur'an mutazammi sulama tawhid qurna suwal qur'an fa do holla no woni tawhid tawhid rububiyya be tawhid uluhiyya fa innal qur'an o wi qur'an do wol wi wol wi kuje ku qur'an wol wani kuje nay imma qur'an wara wol wana ala Allah wa khabaruna lillahi azza wa jal wa asma'i wa sifati wa huwa tawhidul ilmi khabari wato tawhidi maydo holla men moy woni Allah moy woni deweteedo maydo inde ma tawhidu at tawhid al ilmi al khabari ala wa ala tawhid al asma'i wa sifat enan mo tawhidu gi feede bo tawhidu al ilahiyya alla ma tan rewete alla ma tan hanani rewego bi adama tata rewa kuluti Allahu azza wa jal tata tan mo kuluti Allahu azza wa jal mallabo dum umrojo woni alquran umrojo on wadu kaza ndambar jari mai ta wadu kaza nda consequence mai to asadi aluti awadi ambi mwanahyun eris mitin gombe be do tan allah wa azza wa jalla ha ke ji tawhid be ko timmi tawhid mallabo qur'an mai wara wala wana hala no allah ta dinu sai himbe tawhid himbe mar tawhid lamdi aduna do ko be ta jinaka ha duniya be mar ta dungal ha allah wa azza wa jalla allah wadin der mabbe ngabe famar be en wona der famar be mai enon bo ala mai ko wana tabia dunia e be ko ala mai ce dirisa be ala akhira kanyu jaza utawi mallabo qur'an mai wara yacca juwa wol mai halai ahli shirk himbe to hawrani allah wadi shirku sai to kan go allah sai jaban gone labe dum ala mai wara tabia dunia allah mai harai bel gol ko mari pat wona tabel jota ata be fere be dum mari jawle be dum mari ko dum ejum amma wallahi bel mabbe de itita allazina amanu wa tatmainu qulubuhum bi zikrillah kambe do alla yengi tan be ha duniya alla yengi tan be ha akhira ngabe dai tawhid alla nafi adere derabe ko wido alla dum nafa men en fama ko ni tawhid lamdi en tokka tawhid lamdi di annabi sallallahu alaihi wasallam jengini sahabo en wati do majum wala ghuluwu hatan wala israf nafa ni lahu wa iyyakum bi qur'anil karim wa bi hadi muhammadin sallallahu alaihi wasallam aqulu qawli hadha wa astaghfiru lazima li wa lakum wa li sari muslimin kulli dhanbin fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim Alhamdulillah ala ni'matil islam wal iman wa kafa bihi ma ni'ma wa shalla la ilaha illallah wa da la sharika la wa shalla muhammadan abdu wa rasuluhu sallallahu wa sallam alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa arba'i ilayhi min wa sallam tasliman katira inati allah wa zajala do ne'ma wadi men en julbe o hokki men o imana ko latin mu'minin wala ne ma lawkata men ura do derabe inati allah be majum en sedi wala de be ko sina allah wa zajala go to wala kawti da wa hadi wal mako en sedi annabi jama ko muhammad sallallahu alaihi wasallam dum jiado mako dum nelare mako Allah sala da annabi Muhammad barkini do mako e do adon mako e sahabon mako e tokki be lawna annabi be mbode nga hayande dergal bawo non jiabi Allah do wajibi do julodo bawo Allah mo imo andi yaqi dalab kado o jogi taka arafta falzam a hefti la wolam gol ay nungol tata wi ya kai hande kana be tokki tawi ka hande ka moy buray wayne be wayne tan kan bon himbe gonga nasobe aljanna na dudal ha kasra wadi pat nafata arafta falzam tu alla famni ma fama yi da labka joguka na a joga katan a holla ka bikkon ma a holla ka robe ma a holla be kedira ma a holla kala mo a wawi na yotti da goddo pa yotti da gida labka dada be hande na himbe bono ndaro be do mari be don active be yer bana ma fere gimi be yer bana ma fotoji goddi fere be yer bana ma information ji goddi fere kaza wadi kaza an bolat tu active ha wangin godina ta holli goddo masala fere ala antana mona ala jitamo na jurema abiya kay mel banta wayne ka kaza do masala dinaro ngami andi o jabata wallahi fa hada kadhib wa buhtan kan daro ha jude moy woni ha jude moy
Allah azza wa jal Allah bi annabi jo innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha annabi jo wala no abda ba pa ma ko silma wala mu wali islam ba ma ko abu talib o wali islam wasiya ki annabi jo donno do wa donno do wala mu fotimi ma annabi jo annabi jo badi o ma ko fortemo ya ba pa yom wi la ilaha illa Allah kalimatan hajju laka bi inda Allah me wa kalimo lo mi hujira yi salami asimtiri wallahi sadi simtago Allah jibini annabi sallallahu alaihi wasallam wo ka be gondi ba pay mako dilal jahannam mayra be ke ferako no Allah mo innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha annabi juna anu wata imana ko berde goddo man an mabbi se berde goddo wata imana ko Allah nante mo muyi to ni ni Allah hanuti ma fami dina labkaro yaturu Allah be majum Allah madil ma khairun man la bi khairan ifaddu fi din mo Allah mo ni khair wata fama dina do to a fami dina labkaro jogutuka tata ka teto rama ba waron holluka kutarima holluka sobira ema holluka bikkonma roema be passe holla be gida labka ngato agida wala do agida wala do kala ko julde ma wala wala fedi sumay ma nafata ko andi pato agida bi adama jo labaydo wala ko fedi ha arkanul islam bimon shahadatu la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis sala wa itaiz zakat ko dumi arti tawhid agida labka arkanul iman jego aqida kanyum wolwan taro jerda be kanyum woni baz aqida lo laba haabe rehimbe bawo afame aqida labka alla mo imadu aqida labka yitru alla be majum ajogi taka tata dum tetorama kanyum wata kude bi adamajo saha kuluji aqida labka kude bi adamajo saha ta alla jabata kude mako alla hokata mo badari kude mako kanyum na nabi sallallahu alaihi wasallam akane ko su duawo yusim bil badati bi dawati da tasira aqida annabi sallallahu alaihi wasallam en andi o don nela sahabo en mako yahe habu al kaza musab kan kula annabi jonedi temi goddo annabi jonedi am madina yahullu be dina hande madina pat latti julbe ngab sababu moy la hawla la quwwata illa billah muaz annabi jonedi muhayyaman yahullu be dina maza qala annabi sallallahu alaihi wasallam an ibn abbas radhiyallahu anhu anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala lamma basa muaz ila al yaman qala lahu innaka ta'ti qauman min ahli al kitab فليكن اول ما تدعو الى شهاده لا اله الا الله وفي روايه لا ان وحيد الله فانما تاو لك لذلك فعلم ان الله قد افترى عليهم خمس صلوات في اليوم والليله فانما تاو لك لذلك فعلم ان الله قد سرد عليهم صدقه تؤخذ من اغنيائهم فترد على فقرائهم الى اخر الحديث النبي يكون لمعاذ يمن النبي يمن انو ادو يانا هيمبن هكابه دفته غيبي وني يمن دو يم يهود بين سارا توكي بدين نصارى بدين يهودا ادو يانا بي ديمي ارتيتا ول وانا بي awosa deftere yahuda bi wajira be mayna la fazakir bil qur'ani man yakhafu wa idi wajir be qur'an mo hulata dangal al sahabo an nabi sallallahu alaihi wasallam ko islam mai marisem be yake mabbe yake zaman mabbe be qur'an be wajir sahimbe be hadise je nabi be wajir sahimbe hande bugo dosa bible wi wajiran godo jaman an nabi jo nabi tayi godo jogi derol tawreta berna o wi ko an nabi musa donno hande o tokkatam o jangata deftere do hande bo goddo joodi sukla ha internet jangala ara no wayne wadi be wayne no wayne jokkiri be wayne fazakir bil qur'an ben ma waji sa be qur'an annabi ne limu hayaman bodume bimo falyakun awwala ma tadum li shahadatu la ilaha illa allah aran ko ayuni sabedo be seeda deewtere be gongala se allah hari wa fere ilan wahidullah ha be jaba allah tan deewtere be rew allah mai fere mako to be silmi fayma ta wala kalizalik to be dotani mahajun be nasi islama a holla be Allah falli be juula do mabbe wakati joyi bana masalan hamen en do mari bi kon ay bi ngal te juulay atappam to nangay atappam ayti mu Allah kadu moyna ayti mu Allah do moyna hatu Allah mai wonina no sifa Allah mai woni ayti mona ayti mu o juula na mo andana ama te mu Allah do kan kon ta gima kan kon kadama ko nyaama do kan kon mari ko du mejum Allah mai hadu asaman jidi jedi do woni amma ru yamen do namen kay tata feewu ta fi Allah do yiya Allah do nana tata feewu feewre voray nanga ba moni da feewre a holli mo Allah na holle mo amma te bingel ma fi atapi a holli mo Allah na a holle mo Allah a vonni mo tan hakaza sai en anda aqida lafkarin wata bi kon Allah funa ta leddo Allah wata yere to bado ha men mi fere wodo mi fere sa yene tomna yene dabunde fu na don ha men na ta mi on do to agida men to tawhidi men to ay wete be dawtini ma hollibe julugo to be dawtini ma hollibe hala zakka derdabe
ko en fata be khutba do bi adamaji ko mo lerta hore mako o lara ha to do sa gida mako o do sa deftir alabe sunna nabi sallallahu alaihi wasallam ko gon ko do sa gida mako ha gida nafsu mako malla baabe fottini mo hande a wayne ka be fasaha ha mako mi kami mi ka kan ko tan minan sa waji mako veli masin nana velugo musa alayhi salam o do der annabo sufta be jobe alla burni do himbe do annabo pat bana mabbe ala jow ko alla tigi bataga bana mabbe e do fottini maaju kan ko wata volde wala fasaha sa kan ko wi waqi haruna wa afsa minni lisanan o wi allah deram haruna buri on waawugo wolde farsilu may yarid an hosumo nedumo hawra be hawrumo bi amilata min annaboy nga walla mi waawi wolde min waata wolde amma be pat beno pat ve waawugo haruna waawi wolde o tiya nabi musa na ha allah o tiya o tay duk sai acca bi goni hande wayni waawi wolde kay wadi binanan waaju mako wayne bo veli dande wayne bo adini la ko ko rewiya ma non larete dum gonga na kona gonga dum kanda na kona kanda dona yamata hore ma lar moy nanan ta waju moy nanan ta khutba nangam godo wala via na publicity be di bara anene la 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 annabi sallallahu alaihi wasallam islam wala yakam ndo ba annabi million ne jube mari awoni yakam yakam annabi ma islam ay tazini hakon tinanga america ma par hande jube million noy erop do par hakaza dirabe Islam alo na modibo jon o fute ma islam marase mi bamako ama konto ma kanga ko ye chubo gonga himbe jabana jabata na hala mako ne ka derda be useni mi do tara hora be mo pa e derta ko emen no en jogiri agi dalab kado no en jogiri ta hudi lamdi do ha mo en en janga mo en nanta wajuji mum mo en nanta khutba mum ga paddo en ken andi Allah jaman men hala akhira don dina men na dum dina men na ama to ko sane duniya ma wallahi la rana amin antum ala bi umuri dunya kum banabi ono buri andi ko sani duniya mun kam habde amma ala akhirah kadir rabbe sedum lorta banano annabi sallallahu alaihi wasallam jangirir sahabo en be famiri banni mai nga annabi sallallahu alaihi wasallam khairul quruni garni summa allazina yalun summa allazina yalun burdu be ha karnu jibat karnu je wadi zaman be annabi sallallahu alaihi wasallam kambe do himbe fere daga annabi jum maye be ayni wani do aljannejo wayne do aljannejo wayne do aljannejo daga e maye halati de be re wonci ala jimbe andi be do nasiyal janna be no parbe jeggay be mawni tay be re yankini annabi sallallahu alaihi wasallam be makoni umma ona fa ko se mako pa be yamma annabi sallallahu alaihi wasallam dumi a jengi tata hore ma je utule ko ala tagi patta gay banama o mi di metti ala be ala mai hokkiyam tilme nan banido mi ri chamon mudi be famditi hander modi be may bo yeccibe gonga bo tulli fam sigo fay ngane to aytan gonga ko moy honnete ko moy wayete ko abiya tam yata be ko dabiyaji himbe yata be ko be yidi daga sai bi adamaji wata kilo an mayris gwal akhira law kisa mato ka nabi sallallahu alaihi wasallam a acha dina do banano annabi ju acci katan hunde pa dayi modernisme amma islam ka sai mona banano ko wonno kone kibere moto bebe hoti hoti moto fere ha warti moto fere ha warti dume motaji kaza kaza ha warti mota electric do kafa wala ko takko je duniya amma dina ka sai ka wada banana annabi ju acirika annabi sallallahu alaihi wasallam wi bani dirda be allah handu ten allah famno dina dirda be allah histu en nasaju kridi wala bote ko pete amma to andi gonga ha masala tata sottuwa maka ko mota sottina ma do on ko biyata ma goddo ko mojo na anda larete anda majo ngal awi kulul allana ngal awi to ko nabi sallallahu alaihi wasallam to banima alhamdulillah to andal mai awata kulul allah awata to ko nabi sallallahu alaihi wasallam do na andal himbe no der men der wa genale awro do zaman nane min annane himbe no der wa genale hakka mun do par mi andare o be genale amma ala se arabe rewbe genale do wagi amma ala se rewta genale pa no be warti no ira ko warti ne siri warti goddo ya toray na de mum tanam ha jam sheikh ujo sheikh won do hebbini wuro pat hande ni fende mari kone may gangama min fu min do mari alhamdulillah min do mari ayata min tora ha ayata tora jundo nena nan banim sufti anka jundo kam dume waja salaka ibadi anni fa inni karim ujibu da'wata da'i zadan to abari hajero allatan allah nanguna ngada maje mauma nafa toro allah hasu jere ma amanta jude ma suida atoro allah wala muriya ma sai allah mai jaban do ajema
e doggitira Allah fere mum e tamora Allah fere mum tata tuuga de ko luti Allahu azza wa jal en acca goddo wi ama laaki yiriji woni haa Yesu sero wayne laaki wayne wayne laaki wayne wayne wadi nini wadatu kula an kam ko ahollo gonga to a hefti gonga bo tokkutan amma joodu jokkiri do ko nafata min ko petela dina min nadu dina islam nadu dina islam ta do mari jokkiri fere do himbe fere kree group je jokkiri tan do na wala min do be wata min vurta be wata min vurta be akai na min yono mo fumi nana ko vi mi vi imbo moy mi kana malle bi ko nam jangay do do irum do ara der may ko nafata ma ko nafata ma amma to be jengina deftere kazare wajuji labbi don ton do ka tokkutun terda be en darta ko imen en acce ko do sala do laaki yiriji o laaki wayne o bo laaki wayne hatta la goddo laaka baba goddo be laaka dada goddo hatta be laaka maybe dana wala momadu nabda dubile ko mayri o isay imitay mi ando isay moy moy isay ben bazani isay moy moy isay accu ma yebbe kam taw non derda be Allah handu cin en tora Allah wa tabita min dodi na lab kado o handi tammi ihdina siratal mustaqim ta janga sura lo ala jula lo amara ha bernde ma do tora Allah tabitina ma lawol lamgol ta do lawol lamgol ma Allah tabitina ma to ala do lawol bo Allah wada ma wona do lawol lamgol tana janga ihdina siratal mustaqim a jengi ala sali atu atura Allah on haya ke jima tawu Allah Allah tabisam do dina labka Allah holam do dina labka mi wona do maka mi mayra do maka Allah holle dina labka famnu en dina labka wode yira do maka e mayra do maka en dudda go salatu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah umri mi go salatu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam faqala allazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima Allahumma salli ala Muhammadin wa azwaji wa zurriyati kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa azwajihi wa zurriyatihi kama barakta ala Ibrahim innaka hamid majid Allahumma arda al khulafa ar rashidin Abi Bakr wa Umar wa Usman wa Ali wa an sahabati wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmid din wa anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin Allahumma izil islam al muslimina fi kulli makan wa izil ashirka al mushrikina fi kulli makan Allahumma damir a'daka a'da din fi kulli makan اللهم اغفر التغاة وأعداء الملة والدين اللهم أمين حوزة الدين في كل مكان اللهم وفق المسلمين للعمل بكتابك وبسنة نبيك صلى الله عليه وسلم اللهم اجمع كلمتهم على الحق والرضا والهدى يا رب العالمين اللهم أبلغ لهذه الأمة أمر الرشد يؤذن فيها لطاعتك ويزل فيه أهل معصيتك اللهم أبلغ لهذه الأمة أمر الرشد يؤذن فيها لطاعتك ويزل فيه أهل معصيتك ويؤمر فيه بالمعروف وينهى فيه عن المنكر يا رب العالمين إنك على كل شيء قدير اللهم انصر الذين يجاهدون لإعلاء كلمتك ولإعزاز دينك في كل مكان اللهم انصرهم في كل مكان اللهم اجعل كلمتهم على الحق والرضا يا رب العالمين اللهم كن لهم معيدا ونصيرا اللهم أيدهم اللهم سددهم اللهم اجعل الذلة على أعدائهم وأعذب من بأسك التي لا يرد عن القوم الظالمين اللهم إنا نجعلك في نهور أعداء كتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم اللهم إنا نعوذ بك من شرورهم اللهم هزمهم وزلزمهم وزلزلهم واجعل الدائرة عليهم يا قوي عزيز اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين والمسلمات اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم ارفعنا الغلاء والوباء والربا والزنا والزلازل والفتن ما ظهر منها ما بطن عن بلادنا هذا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقم الصلاة